Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derɗiraɓe wondaɓe nder chaine Ali Ben TV misilminake dow moɗon mi yecci mi waɗan on barka. To jotta bo mi waddi application kesum daidai application yel kesel ba mi wiyata on ni goɗɗo fotai ɗiste téléphone, goɗɗo fotai wujje téléphone application ɗo. No goɗɗo tokkiri fu memantama téléphone ma anda to a install application ma na téléphone ma. Aran man kam wakkati fere a ɗisan téléphone ma ɗo charge goɗɗo waran ɗistaga dillida be man malla ɗista ɗo fijira a anda. A ɗisa téléphone ma ɓikkon gara ɗista malla a ɗisi aɗo ɗano ɓikkon gara ɗistane a anda bo mo ɗisti sai a wara tawa téléphone ma ɗistake tan malla a jo'ina téléphone ma gal sera aɗo sukli yewta be goɗɗo hala fere a waili to a tawata téléphone goɗɗo woci dillidi malla a branche téléphone ma ha caka yimɓe babal man yimɓe jurko bana yeya bana agence jiɗo malla ko babal man ni yimɓe ɗuɗi a ɗisi téléphone ma sai aɗo waɗi gite ma to a itti gite ma ni a andi goɗɗo ɗistan. To daidai application ɗo a wawan a ɗisa téléphone man aɗo hokkitingel ɓawo fu goɗɗo to ɗisti téléphone man matinte. Bon ɗo on application man mi wari mi tindina on daidai no ngel hutinirta be daidai non maɓɓitirta fu. A jo'inan téléphone ma gal sera ma tabal goɗɗo wakkati memi ngel fu ko a larai gal ton téléphone man sonan e a foti a branche téléphone ma ɗo charge a larata gal ton sam to goɗɗo débranche charge ni téléphone man matinte be haraka ngel matinte goɗɗo ɗisti ngel. To don ɗo on application je gaddi mo mari haje daidai no téléchargata application man be daidai no hebrata no maɓɓitirta ɗum fu wawan laran video ɗo diga fuɗɗam ha ragare video man o faman daidai no téléchargata ɗum fu. E to hande arande ma wargo ha chaine ɗo bo a lara lesgal jungo maɗa nyamo tan bindi boɗeji ɗo windi sabone abono ha chaine ɗo to a abonake heɓa kala video je mi publie fu yotte be koyɗum. En mbawan en dilla nder video man am holla on daidai non téléchargata application man be daidai non maɓɓitirta ɗum fu. Man mi accan lien application man les description video ɗo e to a anda no a jokkata lien application a les description je video bo a wawan a wara nasta play store par exemple nda play store banni ɗo application man a play store nda inde man to a memi do lien man ɗo direct waddete a play store nda inde application man to a anda heɓtugo lien application a les description video bo a winda banni alarme de téléphone antivol a winda play store ma tammi a lari miɗo acca inde man do écran téléphone ɗo to mi acci inde man a wawan a winda play store a télécharge e to a andi jokkugo lien ha description video je ɗo man je a larata ɗo a mema do titire video ɗo man to a memini a laran ɗo windi lien application a ɓiɗɗa do lien man direct waddete a play store a mema do télécharge to télécharge timmi a wawan a mema do ouvre. Woɗɓe fere je gal group je WhatsApp kam mi yerbani ɓe ɗum timmi e foti kamɓe man fu ɓe ndara video ɗo man heɓa ɓe pama to wodi ko sarki ɓe. To a télécharge application man timmi ɗo application man a wawan a nasta nder ton banni to a yiɗi a désactivan données ma ngam heɓa application man ta ɗum waɗane publicité a désactiva données ma banni. To ɓe banginante banni ɓe biyete nda daidai no ɗum hutinirta fu to a jaɓi a foti a mema nda ɓe mbima ɗo a janga kadi to a yerdi ko ɓe mbima man a wara a mema ha mi sappi flash a windi je si d'accord ɗo a mema dow ton banni to a memi to ɗume nafuda goɗɗo code 4 chiffre je a waɗata ɗo nafuda code man ɗo code man kam wona an tan andi code man dalila ɗume ngam to wakkati goɗɗo débranche téléphone man ɗo ngel ɗo sona ko ha o nyifa ngel nyifata code je haɗɗo a waɗi ɗo sei to a waɗi code man siddo ko téléphone man acca sikugo e code man bo sei an tan andi goɗɗo je ɗisti téléphone ma man to anda code man ni ngel darata sei to wakkati a jokkitimo a jaɓi téléphone ma ngel ɗo sika ngel accata ngel ɗo ƴama code sei to a waɗi code 4 chiffre je a waɗi jonta haɗɗo ɗo mi tammi on dari ɓe ƴami code 4 chiffre a waɗa code je a mandoto o mi tammi on pami daidai bajin ɓe explique on ɗo code man no nafuda man ɗo to téléphone man goɗɗo débranche ngel ɗo sona ɗo ngel ƴaman code
sey to o waɗi code man siddo ko ngel acca sonugo. E to an bo a waɗi code je ɗo mana ma ndaki code ɗo man ni telephone kam wakkati goɗɗo debbo ko a jaɓi ngel ɗo sona tan ngel nyalla sonugo, sey to code je a maɓɓitiri ha ɗo code je ɓe ƴami 4 chiffre aɗa ɗo mandi ɗum. Tammi ko moye fami ba je mi explique ɗo. To code 4 chiffre man ɗo a waɗa no a waɗi fu, amma min mi waɗan nde am tindina on mi waɗa 1 2 3 4 a confirma bo code man ɓe mbiyete a confirma. To a confirmi timmi telephone man maɓɓititto banni, application man maɓɓititto banni. To maɓɓiti ha ɗo ma ɓe kollima ɗo to telephone ma ɗo na boro to a active je ɗo goɗɗo to wari a mema ngel sonan mi tammi on dari. To je deuxième ɗo bo alerte de retrait de chargeur ɗo bo to goɗɗo wakkati ɗisti chargeur ma fu ngel sonan. ɗo bo to a jo'ini telephone ɗo tabal mi tammi on dari to goɗɗo ɓanti ngel sonan. Bon ɗo to ba jotta to a wari a branche telephone ma a nasta je chargeur ɗo banni. To a nasti a wara a activa ɗo a tawan bito ngel ha ɗo mi tammi a lari a activa ngel banni. To a activi ngel banni ɗo nda no ɓe mbi connecter le chargeur, ɓe kollini am sey to mi connecti chargeur. An bo fotai mi fonda ngam jotta mi ɗo explica on ɗo foti ɗum sonan ɗum sarga video man. To a connecti chargeur timmi a fuɗɗa activugo ngel ɗo man. To a connecti chargeur ma timmi a activa ngel ɗo mi tammi on pami je chargeur bo ndara nda ɗum ɗo windi haɗɗo nda ɗum je ɗo. Amma to a activi ni activa ke pour de bon non wakkati a wari a charge telephone ma fu wakkati man a activata mi tammi on pami ba je mi wi ɗo. Wakkati a wari a ɗisa telephone ma fu nden man a warata a activa je chargeur. E ɗo bo wakkati je to aɗo jo'ina telephone ma ha ɗano ɗo nda je ɗo wakkati aɗo jo'ina telephone ma ha ɗano ɗo a nasta nder application ngel man. To a nasti nder magel a wara a activa je ɗo. Donc ta goɗɗo hocitira to active ni nde o wari o ɗisi fu goɗɗo ɗistata na banni. Nde a wari a ɗisa telephone ma fu a nasta nder application ɗo man mi tammi a fami. To a nasti nder application ɗo man a fuɗɗa branchugo chargeur. To a branche chargeur timmi a tabbitini telephone ma branche ke timmi a wara a mema ha ɗo ha mi didata ɗo. Ha mi didata be bindi bleu ɗo nda ha ɗo. Nda ha mi didi be bindi bleu ɗo mi tammi a lari ɗo windi bo alerte de retrait chargeur. Ha to ka timmi to a ɗisi chargeur ma ni to a ɗisi chargeur ni a mema dow ton banni. To a memi ni a wara a activa ngel ɗo. To a activi ngel ni timmi to goɗɗo fondi débranche chargeur ma direct ɗum ƴaman code ɗum daran ngel ɗo sika. Bon to wodi ko goɗɗo famtai bo foti windana am les description video ɗo les babal commentary ɗo mi hollan mo daidai luttuɗum man. E video man bo fere kam mi gaɗɗo ɗum ngal WhatsApp mi tindini yimɓe daidai no application man hutinirta fu. Ko moye foti yaha fonda lara to o wari fondugo bo o ɗisa chargeur tawan to o ɗisi chargeur telephone mako wan ɗo charge o nasta nder application man o activa je ɗo. To active ni o jo'ina telephone mako tan o dilla banni. To goɗɗo retirima chargeur ni telephone man ko toye gonta ngel ɗo sona. E to ngel ɗo sona bo code je a wari maɓɓitirgo je nane mi tindini ɗo code man a watata hiddeko telephone man acca sonugo. Mi tammi on pami ba je mi tindini ɗo. Donc ko moye foti ya télécharge application man kadi inde man bo miɗo acca dow écran video ɗo. Ko moye wawan télécharge installa yaha fonda. Min kam mi instali mi fondi on tawan bo application man to jahi télécharge on tawan yimɓe ɗuɗɓe télécharge application man. Tammi on dari 10 millions de personnes télécharge application man ha ɗo ɓe mbima plus de 10 millions yimɓe ko watta 10 millions télécharge application man ngel ɗo mari nafuda. Ko moye wawan télécharge nda inde man bo to wodi ko on famtai bo foti on binda les commentary je video ɗo mi holla non daidai ko luttani application man. To sai video je tammi wargo yeso. Assalamu alaikum.